Conakry lamorgue Guinée ɓesngu no woruno heddima e nder cum aljuma o ɓennuɗo nder legal sanoya fodde yimɓe joyi maayi e ngun cum jinnaɗo gorko e joom suudu mum wondude e sukaɓe mabɓe tato galle o no woruno kadi foof boni hayso tawi sababu cumngu ɓayyinaka taw seydeɓe kolliti ko courant woni saabu mum. Ambassadeur jo dental leydi Europe to Guinée Bissau Federico Bianchi Antilla riwama to ñiɓirde galle daraniɗo hakkeji neɗɗanke e nder leydi ndi hollitama ko police leydi ndi ƴetti e ngal ɗon pellital wonande kabaruji ɓayyinade e DBT hande ko worɓe buumiɓe naati e nde ñiɓirde ɗo tawete pelle société civile ndewi ambassadeur jo. Hettiyankoɓe tedduɓe ko ɗum keɓɗen tongude e kabaruji ɗi. Allah jaram on jaram e kettugol mon joni ko coftal ɓalli men. coftal ɓalli men Alhuseynou Ba. Booli Ba a jarama tigui tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe ñiɓɓe haalirde RFI fulfulde kadi e rewindiɓe yewtere coftal ɓalli men on calminama inde on manama e jettode bisimilla moon e nde toɓɓere hesere yewtere men hannde en gartat e fuku cengli woni ko basketball eɓɓore walla guinol golle folotiro beel basketball Africa League andama ngo fuɗɗoto ko e mayirde lewru tataɓuru nde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ma en paccir ɗum e nder yewtere men caggal ɗum en gartat e fukku junguel woni folitiro handball Afrique mo Égypte suuti to leydi Rwanda so en gartini ma en kadi jubbu seeɗa e ko wiyete fijoji olympique baɗoji e dabbude mani mbiya jeux olympique d'hiver kono hadde ɗum ɗon en kalat e alhaali championnat ji leyɗe Europe e Afrique to banggue hirnangue tedduɓe heeɗiɓe ko ni woni mbadi yewtere men bisimilla moon. musidɓe tedduɓe heɗotoɓe ko noon kadi rewindiɓe RFI fulfulde on calminama inde on maname jottode on bismami e ndeɗo yewtere e oɗo alerte hannde no wowi wadde kala e oɗo saaha haade men natande mbaydi yewtere men en calminat hoɓɓe men Mamadou Fall min calminima. Alhuseynou Ba salminama no fewi en calmini kala hettiyankoɓe. Dieynaba Sow bisimilla ma bismo yeddiɓe. Salmitama no fewi en calmini dennagal heɗotoɓe e daroɓe men kala. Toon to Paris la France eɗen gondi toon e Yoro Mangara doyen Yoro Mangara min calminima min bismimama. Seydi Ba mi salminima mi juurimama ɓe gonduɗa e studio ɓe hettoɓe RFI fulfulde fof. kamɓe kadi ko noon tigui ɓe calmitimama no fewi en no mbiɗen ha joni e banggue toɓɓe meɗen mawɗe e gattat e banggue championnat ji to woni gueɗoɗen to banggue leyɗele Europe o sahanimo kalten pottital hakkude Liverpool e Manchester City nana yaka ko silimaji capanɗe 4 woni dawal ɗiɗiɓan ngal ɗon pottital fuɗɗima kono noon kadi hade ɗum ɗon e gattat hanki pottite baɗɗe hakkude Arsenal e Sunderland. Arsenal jooɗi dow Sunderland loggi 3 e ɓolum. Aston Villa waddi e Bournemouth ko gotel Chelsea fooli Wolverhampton e nder dingiral mum bittuji 3-1 o sahani joni ngal ɗon pottital holko pamɗa hen Dieynaba Sow hakkude Liverpool e Manchester City. Pottal ngal kam ko pottal mawgal sabu ko hakkude gay ɗiɗi mawɗi toon to Angleterre hayso woni hitande kadi ham ko City ɓuuri heede dow kañum ne to dari ɗo kañum woni e place ɗiɗi biiji on ɗon saaha Liverpool kañum ne woni hedde jeego biiji o hen haade pottal ngal yara ɗo hayso woni kamɓe oɗo saaha haygoto suwata on nanude en jii kadi no wayni wadde hakkude Liverpool e City kam ko pottal ganduɗa ko yerodirɓe doole goni ɗon saɗa ƴewto banggue mabɓe kono sa ƴeewi ko Liverpool City ardimo seeɗa hayso woni City ɗiɗo taw foof no wonno caɗele kono hikka kam no artiri ni Liverpool ne ɗeesi yaride caggal seeɗa e caɗele nde ganduɗa ɓe guura ɗum hayso woni eɓe jogui kippu dariɗo wadde oɗo saaha kam soɓe ndenaki aɓe mbawi yande. City e Liverpool kañumen poti sembe o saaha kono noon ko City woni dow mabɓe e ko wi Dieynaba Sow. Mamadou Fall holko woni ñandema? eyyi ko ɗum woni ko yiya oɗo saaha ko saabu ɗum sa ƴeewi ɓeɓe ganduɗa kañum goni City hande noon ɓe poti ko hawde so tawi ɓe jiiɗi ko ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Arsenal naɓe mo mbasa woddudeɓe no fewi ko ɗum tagui hande fijo ngo waɗi fijo ngo ganduɗa ene waɗi fayida no fewi. Liverpool noon kadi foti ko fiide hande soɗa ɗum so jaɓan so fiyan tan wonta ko jippade less ɗon noon waɗi tagui no Dieynaba wirni
woni ko ganduɗa fijo ganduɗa ene waɗi fayida no fewi hakkude City e mo ganduɗa kañum woni Liverpool. a haali haala Arsenal, City foti ko fiide guila Arsenal ɓeydade datɗeɓe Yoro Mangara, Arsenal o saaha ko kañum ardi championnat mo Angleterre ɓe jogui toɓɓe 50 beele aɗa sikki walla ni aɗa ɗamini ma jokkir noon ha hitande gasa walla ha saison o gasa? par ce que hikka sawdiɓe ɓe walla wonɓe ɓe caggal maɓɓe ɓe cellani. Liverpool sellani, yama Man City kadi sellani, waɗi match nul ji kewɗi ɗiɗo balɗe championnat ɓennuɗi. Arsenal hande kamɓe kolliri, kamɓe ɓuuri jogade équipe ɓurɗo ɓe mbayri noon gagnade ko wiyete championnat ɓurɗo gila 2004 woni hitande nde ɓe mbiyetede les invisibles, woni Thierry Henry en e nden no ɓe gonno Arsenal ɓuuri duuɓi 20 ɓe gagnaki. hikka noon no ɓe dariri ni kamɓe goni équipe ɓurɗo tidde Premier League. mi sikku ɓurde tidde nde ko ɓaade heddiɓe ɓe koɓe ɗaaniɓe ɓe pinani taw Liverpool Manchester City Man U nen ara kono ha joni Arsenal ko daɗiri ɓe ko mi sikku tan ko heɓatnoɓe ko ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi par ce que nden ɓe gardotono mais Man City waɗatno ko wonata match ji 15 waɗa 15 victoire gagnant fofof so heddima balɗe ɗiɗi walla balɗe tati wirtoɓe ɓenna. hikka noon mi sikku Arsenal hay goto ɓennata ɗum ɓaare poñuji 6 ɗiɓe jogiiɗi ɓe so mbaɗi match nul sa renaki ni wona 9. hikka mi sikku tan ko kamɓe ɓuuri tidde Europe ni ɓaade haysa ndaari Ligue des Champions match ji maɓɓe 6 ɗi fof ɓe gañi kamɓe ɓuuri tidde jamono oɗo mo mbiyatmi mi annda noon ko heɓata ɗo e lebbi 3 o lebbi 4 kono Angleterre kam maɓe gaño championnat o. maɓe gaño championnat o ko ɗum ɗon woni ko Yaro haali. Manchester United a haali haala muɗum joni Dieynaba kono hoto jejji tan Aston Villa beele eɗen ɗamini Aston Villa hande to woni ɗo to ɓe lombi ɗo e mbawi heddade ɗon tan ha hitande gasa walla maɓe mbawa tellitade seeɗa ko kippo tokoso eɗen gandi andi championnat Angleterre en jeeya championnat ji ɓurɗi jiiɓade a yiyat ɗo en kañum woni championnat mo ganduɗa fettata ha ñalawma cakkatiɗo tawa anda hol gañiɗo walla hol jogoɗo nawɗo ɗon championnat sa ƴeewi en jinno rawande hakkude City Arsenal yeehi ha sikka dañi City ari bonni ko wayno Aston Villa en ene daña probléme so yeehi ha ɓooyi hakkude mabɓe e mawɓe so yeehi koɓe daña probléme jokkude folde kala saha so yeehi ha ɓooyi tan ayi Manchester United nana ara hay so woni Manchester United kam neɗɗo wawi wiide ene fiyi hen ɓiyum cañum ne heewi ne heewi so ɓooyi tan heewi ferguitade wadde noon Aston Villa so jagguitaki no feewi heddiɓe nana gara caggal makko te nan ɓattomo so renaki omo wawi wasde wonde ɗon kono heddiɓe nana ɓatto ko noon mbiɗa Mamadou Fall beela ɗamini United ma artu eko wiyete top 5 championnat Angleterre. eyyi no Yero wirini joni tan ko noon aɗa andi oɗo saaha way ko noon woni keppuji mawɗi baadine no mbirɗa joni ni wonɓe ɗanade ina wayi noon ɗo e yesso ɓe pina soɓe pini noon ɗon noon ƴeewete so tawi maɓe gartu ɓe gadda doole ɓe joguino ɗum tagi noon saabi oɗo saaha championnat Angleterre no yarata ni jagguɗen tan ko ɗanniɓe oɗo saaha ina mbawi ɓe pina honde ɓe pinata ko ɗum noon woni namdal ngal heddi 25e journée gonɗen ni heddiɗe ko foti haalede e Angleterre ina heewi kono noon kadi ko poɗɗen haalde e banggue championnat ji goɗɗi hono noon leydi France Paris Saint-Germain Marseille ne tijja ina potta hande waktuji 19 pawɗi silmaji 45 ko toon to Parc des Princes jogori wonde beele hikka ma en dañ pottital ko wiyete classique timmugal Yoro Mangara. eyyi classique o noon hikka ma surtout e ɗiɗo ɓennude ko tahine certes woni ko ɓe potti laabi ɗiɗi ɓe potti ko wiyete trophée des champions ɓe mbaɗi ko goto Paris gañiɓe tir au but ɓe potti no championnat Marseille fiiɓe 1-0 nden hikka sa daari no championnat fuɗɗi ha joni Paris fiyani tawa Marseille ɗum ko goho ɗiɗoɓel ngel woni Paris hande jamono oɗo mo kaldatmi ma Paris ardaki ko Lens woni yeeso soɓe jiiɗi ardade ko maɓɓe piya hande pour ɓe ƴettita première place o ɗum noon sa ndaari goo ɓe piyani tawa Marseille ɗiɗi aɓe jiiɗi wonde yeeso championnat ha gayni yimɓe fof ne gandi kamɓe ɗiɗo ɓe jiɗodirani kamɓe goni équipe aji ɓurɗi añodirde e nder France match oɗon hande wonata ko match musɗo hakkude Paris Saint-Germain e Olympique de Marseille ko match musɗo wonata a haali haala RC Lens Dieynaba ko kamɓe gardi o sahani joni championnat mo leydi France beele aɗa sikki poɗodiral hakkude mabɓe e Paris Saint-Germain ma waw jokkude ha Lens wawa dañde kañum ko yiɗi ko mi sikka en saabu enen fof eɗen gandi France kam ko Paris jeeyi toon ɗiɗo dumunnaji fof France ko Paris jeeyi toon hande ni hakkude mabɓe e Marseille soɓe pooli Marseille tan
wodat ko wayli wadde lance met sikki ne wawi ni jeeye kam e ardiɓe nayoɓe ɗon kono wiide ne ardo Paris walla kene ƴetta championnat wona hunde weɓanore ɗum no fewi saabu Paris ko kippu mo ganduɗa ko dari toon heewi wonde caɗele ferguito seeɗa kono ko boni ko foof kam to France to en heewi toon lijjide saabu sa ƴeewi wonko puɗɗi toon pertude ko wayno coupe ko nandi hen wadde ɓe jaɓata ɗum ɗon foof en ɓoccitoɓe par ce que heddi ko suwa taw labde wadde championnat o kam ko hunde nde ganduɗa koɓe jaggoɓe ɗum mbaɗa ɗum assuré wadde lance mi sikkani soma wawa hayso sona bettere mawde waɗa kono mi sikkani so lance ne wawi ardade ɓe ɗo bettere football kam wona hunde nde ganduɗa hoore ma hawnide Mamadou Fall beele holko woni yandema e championnat France o hakkude Paris Saint-Germain Marseille RC Lens gonɗo hande dow banggue doggol ngol. eyyi hakkude Paris Saint-Germain e Marseille ma mus kono noon oɗo saaha no Paris Saint-Germain ɗamidiri ni mboɗo sikku tan ko Paris Saint-Germain hollitta hande fayida nde ganduɗa ma addu ɗum e terrain he gam foola ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Marseille naɓe. Lens noon kañum ardi kono hande Paris Saint-Germain so tawi fooli Marseille tan ko kañum ardoto kadi haade championnat o gasde ɗum noon jaggumi wonde oɗo saaha ɗo tolni ɗon ɗo hayso tawi ɓeɓe ganduɗa kañum goni Paris Saint-Germain eɓe gonde caɗele seeɗa kono noon maɓe pellit hande ngam hakkude maɓe Marseille hayso tawi ma mus kono noon cikkanmi tan ko ɓeɓe ganduɗa kañum Paris Saint-Germain kañumen poolata caggal ɗum noon Lens kañum kadi ma golle ɗe ma jokku golle kono noon mi sikkani ma Lens ƴettu championnat o mo France. Ko woni hen foof ko ɗo e yamɗe 19 e silimaji 45 pottital hakkude Paris PSG en wonde Marseille Lens ma ƴettu championnat walla ƴettata walla ma waw foɗodirde e Paris Saint-Germain ɗum paden tan ɗakken ɗacci padden e mboyi no kewɗen wiide e gartat e dongre Afrique ɗo e Afrique to banggue hirnangue Dieynaba championnat mo leydi Sénégal ko US Gorée ko kañum woni ko ardi kamɓe e agelni poti toɓɓe kono ko kamɓe keedi dow holko pamɗa e championnat mo leydi Sénégal e hitande hikka nde championnat leydi Sénégal hitande hikka nde kam en jii hunde en ɗeesi hawnade seeɗa sa ƴeewi ko wayɓe no gueeje wayno ko nandi hen hande kañum goni less so woni gonani daare goɗɗa en daare wadde championnat Sénégal en ɗeesi ɗum sa ƴeewi Gorée en ganduɗa ko artuɓe kañumen nana gardi kono hay gardugol ngol ɓe goɗɗodirani sa ƴeewi kanko e Agel Casa Sport Pikine foof hedde toɓe nayi en woni hakkude makko e Pikine mo ganduɗa kañum woni nayeɓo te o Pikine oɗo saaha ni ne daari min ko ɗon jaggumi saabu Pikine ko wattindi ɗo ko foof kippuji ɓurnoɗi darinoɗe e championnat ji foof Pikine fooli ɗumen walla wadde muɗumen ɗekki ko ɓoyani ko hakkude mabɓe e Jaraaf e ko nandi hen wadde championnat Sénégal e oɗo saaha ni hay US Gorée gonɗo dow o wonde mum dow tiiɗani taw saabu ni heddi Casa Sport nen ɗon e place tati ɓiijo e ko nandi hen ko ɓuuri hen ko hawnade tan kam ko gueeji wawi mo ganduɗa kam ne wone caɗele yaro en ɓe gone caɗele oɗo sahani mi sikki en jejjitani jaraf kañum sunno championnat o rawane Mamadou Fall jaraf hande en nana jonde jeetaɓiri woni 8e de place wona hunde hawnide seeɗa eyyi no hawni seeɗa kay saabu ɗum so en ƴeewi darde Jaraf rowane hikka ɓe mbi ɗo tolniɗen oɗo saaha e championnat o woni koye place ƴetaɓiro ɗon noon ma hawnu no fewi kono noon ko championnat ɗum noon no tagui haade gasani taw oɗo saaha ko Gorée ardi Jaraf kadi ma eto artude kono noon cikkumi tan ko oɗo saaha ɗo tolniɗen ɗo jaabore namdal ngal woni ko ina hawni saabu ɗum Jaraf ina fonno ɓurde ɗo wodɗo oɗo saaha e mbaadi kuptidinde Yoro Mangara Afrique banggue hirnangue to ko championnat ji muɗum e kuuɓal en jii caɗele gonɗe hen so tawi yerodirama e championnat ji leyɗele funnague e Afrique walla ni leyɗele arbeɓe holko hani waɗede Yoro hani championnat ji Afrique to banggue hirnangue woni Afrique de l'Ouest wawa foɗodirde walla ni wawa yettade ɗiɗon championnat ji leyɗele arbeɓe walla banggue Afrique funnague ko liggey tan ko ma liggey ko ma kalis nanne hen aɗa andi mi haalanma hande o saɗa wiya football Sénégal daɗi leydi wani no Tanzanie mais holno jaɓirta Tanzanie aɓe jogui télé biyeteɗo Azam sooda droit TV championnat Tanzanie ko wonata million ngaji $20 aɗa ɗum sa daari ɗum hollirta ko ɓeɗon aɓen liggo ko laamu mabɓe ƴetti wi privé ji guddite télé mi totta mon kalis coodon droit TV son coodi droit TV club aji mon keɓa kalis soɓe keeɓi kalis ɓe cooda jour aji ɓurɓe mawnude Afrique hande ƴettunoɗo meilleur buteur championnat Sénégal rawane ɓurnoɗo hewde luggi e championnat holto yi wona Tanzanie ko tawi wawi fettoyde Tanzanie wawi fettoyde Jaraf so tawi hitande foof
onon football mon leydi mon hikka sa ndaari Sénégal ala hay goto télé joɓɗo kalis pour hollirde championnat Sénégal si championnat ji aduna ɗi mawɗi ɗi fof ko droit TV hokkata club aji ɗi kalis enen en ngala ɗum goo ɗiɗi fettoɓe ɓe kala mo jiiɗa hen kala ko woni hakkille mum ko yaltude Afrique yaltude Sénégal hay so tawi ko Mauritanie naaɓe joɓima ɓe jaltat hitande fof so tawi a perti ko wonata fettoɓe 10 fettoɓe jeenaɓe fettoɓe 10 aɗa ƴettowe kadi sukaɓe mbiyaɗa forma ɓe championnat ma yarata yeeso ɓaade ɗum ɗon noon ko leyɗele ɗe woni ardiɓe leydi neɗɗo jogoto ko wiyete politique sportive ko noon wiyete e français mi anda holno haalirte e pular kono ko a jogoto yiyande ma mbiya min de ko ni jiɗmi waɗirde sport leydi am ha yaara yeeso ƴetta kalis nanna hen sport hannde koko watta développé leydi yiyama Maroc yiyama Égypte yiyama joni Tanzanie hay Éthiopie aɓe jogii championnat mo ganduɗa droit TV ji sotte coup de million sa ndaari Tanzanie sa ndaari Dubai sa ndaari leyɗele fof ne mbaɗi ɗum haydi enen haydi Mali haydi Sénégal haydi Côte d'Ivoire eɗen jaara caggal hitande fof ɓaade en liggaki académicien ɗi tan kañen daari seeɗa tawi ko woni génération foot kono noon ko daroto ko hitande fettiyankoɓe fof jaaha eno jeeye walla wona yeydinima hata ko joomum arata nawni sa ƴeewi hakkude génération foot no heɓunde ne heewi yaaru ni ne ɗeesi hawnade seeɗa wadde ene waɗi caɗele ɗe ganduɗa hoore ma gonɗe hen ha joni poɗɗe e safrede ko yeru wi ko jogade politique sportive ko jogade eɓɓoje gam ni ɓamtude coftal ɓalli muɗum e nder leydi mum eko nandi hen ha joni e banggue football kabaru mo dokkaten ko yowti e folotiru kan rewɓe hitande ujunnaje 2026 leydi Maroc andini wonde yuɓɓinta goɗno folotirto ko kañum fonno wadde ɗum hollitama noon CAF woni fedde halfinade ko yewti banggue football to koye e nder dongre Afrique nani wi thiel hay hunde haalani hen Afrique sed noon kadi andini ina wawi jaɓɓitade goɗon folitiro kono noon haydara ala to ko laaɓi hen ko kabaru mo poɗɗen wawde jumpude kono noon mbiɗa sikki e jaɓat ɗon tan so tawi saaha rokki mbawen artude hen. caggal nde kalɗen haala football en gartat banggue fuku cenglel woni basketball BAL ɓe mbiya bal folotiro basketball Africa League fuɗɗoto ko e lewru tata ɓuuru fandu guinol golle mani mbiya eɓɓore goɗon folotiro andama dawal gadanal ngal biyetegal kala hari waɗata ko ummade nogas e jeeɗiɗi lewru tata ɓuuru ha e ñande 5 lewru nayo ɓuuru to prétorial leydi Afrique du Sud dawal ɗimmal ngal woni Sahara waɗata ko ummade nogas e 4 lewru nayo ɓuuru ha e ñande 3 lewru 5 ɓuuru to Rabat leydi Maroc kono pottite timmoɗe ɗe mani mbiya dawal tataɓal battidigal ngal waɗata ko to Kigali leydi Rwanda ñande nogas e 2 ha ñande 31 lewru 5 ɓuuru nde ɗo hitande nde gonɗen en jii folotirgo guila hitande ujunnaje 2022 nokkuji ɗi inana mbayle tan to yuti banggue ko yuɓɓinte ko guila hitande nde ɗon Dakar e Caire e Kigali ko kañumen ɓurno wawde andede ina juɓɓin folotirgo kono hitande ujunnaje 2024 Pretoria nannama hen hitande ujunnaje 2025 Rabat kañum nannama e yuɓɓinoɓeɓe e ndeɗo hitande en jii kadi ɗen diwe ɗiɗi woni Pretoria e Rabat ko kañumen juɓɓinta Dakar e Caire kañumen ngala hen holko saabi Dieynaba Sow mbaylandi ndiɗon saaha kala no kuƴƴi ina mbayle min kam koto Dakar ɗo mbeɗa andi ko keɗɗo hen o walla joomum ni wonde mum Sénégal naajo e yidde ɗum addude ɗum ɗo henne ko ɗum ɗon arti tawno ɗum wadde kono est ce que fonno waɗete hen ko waɗama est ce que kanko so woni omo yiiɗi est ce que o wallama hen no foti wallirede hen ni ha komo wawa wadde ɗum ɗo henne saabu bal namdi ko organisation mawɗo en jii no wanno ɗo henne nde ko ɓenɗo en jii en diwti tan fof cenglel ɓoola saabu eɗen jii yimɓe guilno jarat toon no jagguiri ɗum no ɗumnirta ɗum wadde hunde sa woni aɗa waɗa e leydi sa wallitaki hen walla duusaka hen no fewi fo jaaha e leyɗele goɗɗe saabu ɗa jiiɗi e mbiɗa ɗo henne Rabat wadde ɓen ɗon ko mataw kañum ɓuuri yidde wadde ɗum ɗon organisé saabu so jomum waɗi hen ko foti wadde hen ko fof tan so heeɓi ene hani heeɓa wadde ko no foti ƴewtede no fewi ha joni ma en kadi hen on jii folotiro ngoɗon ina waɗi kippuji towni ko kippuji Afrique to banggue hirnangue ASC ville de Dakar ina jogori tawtirede kono noon kadi Lagos légende mo Nigéria ina jogori tawtirede jeunesse club d'Abidjan mo Côte d'Ivoire ina jogori tawterede en jii folotiro bal ngoɗon ko leyɗele arɓeɓe kañumen koyemen ɓuuri wawde nawde no fewi saabu mbiɗa sikki e
duuɓi jeegom ɓe nowi hen laabi joyi laawol gotol ngol ko leydi kippu mo leydi Angola nowi Yero Mongara holno pamirɗa ɗum ɗon? ɗum ko kamɓe ɓuri gollude aɗa andi enen sa ndaari duuɓi nogas caggal kala ko wiyete basket Afrique ko Sénégal datno club aji mum Dakar Université Club, Sibat, Jaraaf, sa ndaari rewɓe worɓe fof ko enen gañotono eɗen kala ko wonno basket ko leydi men mais gila 1997 e worɓe ɓe hay goto gañaki coupe d'Afrique rewɓe ɓe kam ne gaño saha e saha ɓaade noon sa neɗɗo sa liggaki yimɓe ɓe daɗete min mi yi rawone no waɗa organisé Sénégal président yeehi premier ministre yeehi ne moƴƴi mais so tawi on daraki ñiɓi ɗon pour yo continue wodde e leydi mum ha gayni oɗon liggo galofal yimɓe fof ne gandi ko sénégalais mo yiɗani men mais so tawi a wawa yidde ɓuuri yiɗanede sa yiɗani neɗɗo te yiɗa a tampinat hoorema ko ɗum noon heeɓi Sénégal ɗum holirta noon ko leyɗele safalɓe ɓe kamɓe kala ko woni sport aɓe jogani ɗum gandal aɓe jogani ɗum liggey gila duuɓi nogas hay so tawino kamɓe gonno caggal hande o kam ɓe dartima ɓe gardima yimɓe fof ɓaade ardiɓe leydi ndi ne mbaɗa hen kaalis ɓe jiiɗi yo yaaru yeeso enen noon en jiiɗa ko yarata yeeso en jiiɗa ko moƴƴi ko noon tigui Mamadou Fall mbiyete aɗa sikki kippuji Afrique banggue hirnangue hikka woni kippu ASC Ville de Dakar ina wondi e légende Lagos légende ina wondi jeunesse club d'Abidjan moɓe mbatti ko hikka e gon foltirɓal eyyi ko ɗum giɗɗen kono ma sattu no feewi saabu ɗum no yirani leyɗele safalɓe ɓe darde mabɓe e oɗo saaha koɓe nanni e batte coftal ɓalli woni basketball walla ha ko woni ko ganduɗa wona basketball ɗum ina dari no feewi ɗum saabi noon oɗo saaha sa ƴeewi no yarata ni doole potani oɗo saaha kamɓe ɓuuri men doole sabu ɗum koɓe nanni e nder batte coftal ɓalli mabɓe ko tagui oɗo saaha eɓe jobno ko ganduɗa ko ɗum ɓe mbaɗi hen ɗum noon sa ƴeewi hande AS Ville de Dakar so tawi ni wona woɓɓe ƴettoyɗen comme no waɗirte ni hen saahaji ƴettoya woni hen fijoɓe gadda nannaɓe AS Ville de Dakar kono noon so tawi ko AS Ville de Dakar tan no jirɗum ndi oɗo saaha ni eɗen gandi wawata darade e yesso kippuji safalɓe ɓe ganduɗa e ko fate batte basketball e oɗo saaha ɗo tolnen ɗo ni so gasni basketball en jaɓanat to banggue handball folitiro ngoɗon gassi wannogo toon to Rwanda ko Égypte suuti deswal ngal caggal nde poti e Tunisie ɓe pori ɗum loggi 37 loggi 24 ne weyodir no feewi ko yewti e banggue Égypte ina woni e deesowe muɗum sappo holno jiiruɗa mbawka ka ɗon walla ni sembe mo Égypte jogui hande an Dieynaba Sow e ko wiyete handball ko tengtinde hoore mum tan sa ƴeewi sappo ko tawti ɗon Tunisie kamɓe ɓurno hen darade kamɓe ɓuuri hen wadde ko foti hen ko waɗede ko ɗum ɗo kalan en joni e basket mata kadi ko ɗum ɗon kadi arti kadi e ha joni ko kamɓe ɓuuri rokkude ɗum hakke muɗum ha timmi guel to banggue keblogol ha ni to banggue compétition ji ha ko nandi hen kamɓe ɓuuri hen darade sa ƴeewi ko ɓoyani ko mi kalno haala mondial handball en jii Afrique naɓe so jeehi toon hunde ne yarata wadde gueɗɗe en ɗeesi ngakkude ɗo henne sa ƴeewi waɗat tan ko ɓe ganduɗa kañen tan jahata kala hitande walla kañen tan gañoto kala hitande waɗa ɗum ɗon ene leyɗele keddiɗe ɗe kañen goni koye goni to gonno ɗo ɓe kañen ne jaarita yeeso sa ƴeewi no waɗa duuɓi taw ko goto ƴettata walla ko neɗɗo reggodir kon tolni e sappo wonɓe ganduɗa ƴettani walla so meeɗi ƴettude ko gotel waɗi ɗum ɗon kadi ko caɗele ne waɗi ne ɓurodiri no feewi e hakkude leyɗele ɗe Yero Mongara beele aɗa sikki holko pamɗa e leyɗele goɗɗe ina waɗi leyɗele goɗɗe Dieynaba haali haala Égypte haali haala Tunisie ina waɗi leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma nana gummo gam ni wadde hunde e banggue handball ko holɗen Rwanda en sa ndaari leyɗele ne woodi leyɗele ɗe ganduɗa aɓe jogui ko wiyete politique sportive mais enen tan goni surtout Afrique de l'Ouest en goni yaaroɓe caggal e fof min noon mi anda ko tahi sababiri ni sa ndaari hande leyɗele waaɗi no Maroc waaɗi no safalɓe ɓe wona kamɓe tan hay so tawi a yeehi hande Afrique de l'Est ɓe ɗon koɓe liggotoɓe ke fayi e sport fof koɓe liggotoɓe ha e athlétisme mais noon Afrique de l'Ouest ko kamɓe goni ɓe liggaki hay Cap-Vert hoore mum nan ara wadde wonɓe gaɓe kañum goni caɗele walla leyɗele poɗɗe ɓoɗe so tawi noon handball yerodirama e dongre Afrique so yerodirama e dongre goɗɗe ɗe Mamadou Fall holko Afrique foti wadde ha wawa ni fodde wona ni haysen mbiyani fodde kam ha wawa etade yettade e handball to ko baɗoje leyɗele walla dongre goɗɗe ɗe eyyi ko golle tan aɗa andi ko fate batte coftal ɓalli
ala o secret comme no wirte ni ko golle tan kala ɓurdoma gollude kala ɓurdoma fawde ko ganduɗa kono woni ko nawrata golle maɗa yesso tan ko kañum ardotoma ɗum ɗon tan woni ko ganduɗa ko fate batte coftal ɓalɗe no mbirɗen joni ni sa ƴeewi hakkude Égypte ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Tunisie naɓe kamɓe gardi e Afrique goto foof ƴetti walla suuji desowal ngal koene fota e laabi sappo kono noon no wirna joni kadi ay Cap Vert kamɓe kadi eɓen golla ɗum tagui oɗo saaha sa ƴeewi e oɗo coupe d'Afrique ɓenɗo ɗo kamɓe goni e place tataɓo somi jumani wadde ɗum hollita ko wonde Cap Vert kadi nan liggoy nan ara wadde ko golle tan tagata oɗo saaha Afrique so iɗi hayso tawi ko fati e batte mondial o ɓe daña hen wune ko maɓe golla tan ɗum tan woni ko woni hen ko a jarama ɗon gasdirten tan koko yewti e banggue jeux olympique baɗo hiver keppuji 14 to woni koto banggue Afrique ene jogori tawterede ngoɗon no foletiroto ko wiyete e fijoji olympique baɗoji e dabbude mi hokkon tan baynodiron e bandiraɓe hati men uddude Dieynaba en jarama en dokkiɓe aade alert par inchallah Mamadou Fall a jarama no fewi Alfousseyne Yaro Mangora min janimama no fewi kabaruji men ko yewti e coftal ɓalli men yewtere e ndeɗo gasi ha laaɓi mi adi kuptidi bandiraɓe alert par inchallah